musidɓe tedduɓe jeewiyankoɓe Aya Gounass TV calminali teddude faade mon eɗen alkamisa nogas lewru mars hitande ujunaji ɗe nogas e jeewi nonne kadi mbiyen alkamisa na hawri e sappo e jeenayyi lewru korka hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom caggal fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗo waktuji nogas fawi hojomaji capantati ko ɗo min bismimon e ngal kumpital ngal min jogori rokkude mon eɗin kabaruji ɗo e Medina Gounass hani e ko takki ɗum titoɗe kabaruji ɗi ñande aljuma nogas go lewru mars na hawra e nogas lewru korka hitande ujunaji ɗe nogas e jowi ceerno ina anni udide jama taweteɗo to legal sifaw ngam wattude ɗum juma ɗum ko caggal nde Alhaji Abdoullahi Walla Ndiaye mahikan ɗon jama ha golle muɗum gasi kala nde dawi sappo e jeeɗiɗi lewru korka dental ngal ina aadi wadde ceerno ziyara ngam arde hesɗintinde gilli hani e pible tawi ko ummotoɓe e nokkuji certuɗi tawi ko ummotoɓe e nokkuji certuɗi on ziyara noon waɗi ñande talata sappo e jeeɗiɗi lewru korka na hawri e sappo e jeetati lewru mars hitande ujuɗiɗi e nogas e jowi en jokkat ha joni e titoɗe kabaruji ɗi golle makko ina jokki e nder wuuro teddugo Medina Gounass on ko Alhaji Abdoullahi Walla Ndiaye caggal jumaji e jamaji nde hitande hikka fondation ceerno Walla Ndiaye dari ko e serdude Medina Gounass e ɗomka e tawi koye gardugol Amadou Tidiane Diop kala nde lewru korka dari galas ko hunde hutortede no feewi ko ɗum saabi yoga e sagataɓe ɗo e Medina Gounass yoga e sagataɓe ina como on ɗon galas ɗo e wuuro teddugo Medina Gounass ina jeytoya ɗum e guure dowriɗe e ngala kuɓɓamɗe diso municipal de commune de Agnam e gardugol Farba Ngom hayso tawi ngol ɗo o tawtoraka ɓe goti wote bigze e nde hitande ujunaji ɗe nogas e jowi ñande aset sappo e jowi lewru ndu tawi ko e gardugol adjoint makko Abdoul Aziz Diop musidɓe tedduɓe titode nani so oɗon cabbi joni o en jahan garten jaccinen kabaruji ɗi musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e ngal ɗon kumpital ɗo e Aya Gounass TV en kalino ɗum e arwonde nde ñande aljuma na hawra e nogas go lewru mars tawi kadi ko nogas lewru korka hitande ujunaji ɗe nogas e jowi ceerno ina anni udidde jama legal sifaw wattude ɗum juma ɗum ko caggal nde Alhaji Abdoullahi Walla Ndiaye mahikan ɗon jama ha golle mum gasi caggal nde ceerno teddiniri julɓe ɓe udital on ɗon juma kono kadi o ɓami konguri jettor faade Alhaji Abdoullahi Walla Ndiaye mo ganduɗa kañum mahikan ɗon jama ceerno Ibn Ceerno e yamirore khalifa o moƴƴere mum jamaji ɗi fof mahama so wona hen cakkitiɗi ɗi ko heewi e majji mahama yimɓe hoɗɓe e leeɗe ɓe darima hen tinnima hen musidɗo o ne Alhaji Abdoullahi waɗi hen darde tinde waɗi hen golle moƴƴe golle beltinɗe ceerno haalde ɗum ɗo e dental he wona mantudemo ala ko yettandemo Allah kankone ɗum ɗo ko arsike makko kankone ko ɓiɗɗo dental ngal ko almuɗo dental ngal ko goto e yimɓe wuuro ngo Allah moƴƴanimo yañanimo kadi Allah wurtimo e gollude nde ɗo moƴƴere ko arsike makko yettode wodani Allah ceerno ina weltanimo ina duwanimo sababu nde golle moƴƴe ɗe o waɗi Allah ɓeydanmo moƴƴere ha joni ko enden jonde woni ko keddotoɗen caggal mum khalifa o suudi konnguri ngam siftinde ɓuure dental ngal hani e duwanade aduna o foof ha joni kettoɗen ceerno min mbi alhamdulillahi rabbil alamina mbawata sertude yaaleɓe ceerno moƴƴere ceerno wi ɗum waɗi en mbawata sertude e wiide yo Allah yoɓ ceerno men moƴƴere radiyallahu taala anhu kanko e seeranɓe makko moƴƴere nde o haaldini ɓe to makko jamaji fof
ko wi ceerno wiino jamaaji ɗi fof jama mboɗo ñaani waawde arde yettaade ga ko jama wonande mo dañaani waawde arde yettaade ga nde wonno la budda ɗum wodat saafu nde wonno la budda ɗum wodat saafu fof ɗum waɗi jamaaji mbaɗa ɗum waɗi jamaaji mbaɗa e leeɗe hee kono noon jiɗɗo arde julde ga fof ar juula ga kono noon jiɗɗo arde julde ga fof yo ar juula ga sabu wonde toon waɗama juma sabu wonde noon toon waɗama juma jiɗɗo arde julde ga fata iwde ara juula ga jiɗɗo arde julde ga fof kadi haɗata ummo toon ara julde ga yettode wodani Allah yettode wodani Allah wona wirtade jama o yaha ko o wi ummade toon araga wona wirtade jama acca ɗum toon ala ko ɓeydude yettude Allah ko ɓeydude yettude Allah beele yimɓe paamira noon gandira jogitoro ɗum ne kadi yimɓe paamira noon gandira noon jogitoro ɗum noon jokken ɗin ɗon kabaruji en kaalino ɗum e titode ɗe kala nde tawi 17 lewru korka dental ngal ina aadi waɗande ceerno ziyara sababu o ko arde hesɗintinde gilli hani e pible tawi ko ummotoɓe e nokkuji certuɗi on ɗon ziyara noon yuɓɓinama ñande talata na hawri e 17 lewru korka kono kadi na hawri e 18 lewru mars hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jowi e tawtorede kewal timmugal guiliɗo e nder leydi Sénégal hani eɗen leyɗele takkiɗe ɗum yettini konngol mabɓe ko ceerno Habibou mo ceerno Amadou Tidiane Fass Gounas kala nde dawi 17 lewru korka dental ngal ina aadi wadde ceerno ziyar ummotoɓe e nokkuji certuɗi guili e nder leydi Sénégal ha e leyɗele takkiɗe ɗum ñalawma 17 korka noon ko ñalawma mawɗo e l'islam ko wolde badiri wonno koye balɗe 17 korka sahabaɓe mbaɗi hen golle payodinɓe kadi Allah waɗani ɓe hen pulgu waɗani ɓe hen nasuru gila ñande hen l'islam koko towata tan fodde sahabaɓe koɓe joguino e softede ewa e polgu wolde badiri nde yo Allah waɗan ɗum enen julɓe fof sabu barke alqur'ani la azim ñande hen felongo Allah darno nelaɗo Allah o sallallahu alayhi wa sallam Allah ne darni ɗon ceerno yo Allah junnumo ɗon ɓoynamo ɗon sabu barke Allah e nelaɗo muɗum leydi Gambi heedani caggal e notitagol e o ziyara ɗo ko dental Samba Takko minen alhamdulillahi rabbil alamin min gommi ko Gambi to hedde bansan wuro ngo ene wiye Sar Samba Takko walla lamo ene wiye dikkiri kunda ko toon min gommi hande min gari min dawi ga pour hawrde oɗo ziyara balɗe 17 korka ko ɗum woni ko min toon min gari gay e min jii no min jiiri ziyara o alhamdulillahi rabbil alamin o ziyara o hikka o woni ziyara ko ɓeyditiɗo no feewi ziyara o waɗi fayida rewi lawol almuɓeɓe kolliti ceerno yidde ceerno no feewi ceerno ne kadi holli almuɓe kañumne kadi yi almuɓeɓe weltanimamaɓe o mawɗo yetta ba ummiɗo to wuuro Medina Touat e nder commune mo Medina Gounas ko ɓoyɗo tawtorede o ziyara eyyi ko wowi wadde tan 17 suumaye ɗen kewi hawrude ɗo ko Allah noddi yimɓe hay goto noddaka 17 timmi fo ayno hawru dental ngol ardi ɗo en ko ceerno ko kay ko Allah jogui wona kam jogui ko Allah jogani enenne noon en goni e tamande makko kala gollen ko Allah gollirta kala mbaɗen ko Allah waɗirta waɗane yen goƴaɗan en gol Allah hawrnen ɗo hikka Allah tawni en ñaaga ɗo golle ziyara o fuɗɗi ko caggal nde tisbar juula ceerno Habibou mo ceerno Amadou Tidiane Fass yettini konngol caggal mum ceerno Ibn Bismi hoɓɓeɓe e yamirore khalifa o caggal bismawol ko nden woni nde ceerno rokkiri duwaw julɓe ɓe gaccita dokkodiri yaadi tan e hitande fande yoggeno tawnu en ha joni en keddoto ɗon e haalde e ndundu lewru korka teddudu ndu ko hen Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jippini alqur'ana tedduɗo o tawi kadi ɓuura kewɗe ina coomi e nder ndundol lewru ceerno Amadou Ammar ceerno mon mbaɗɗen namdal ina faccirana en ɓuura ndundol lewru e ballal Siraji Nana Diallo rabbil alamin ko namdiɗa ko faati e 17 korka kañum ko kañum fof gila gomum ha gasi ko lewru teddundu to Allah tabaraka wa ta'ala Allah kañum jeyi fi no jola fo o waɗa ko waɗi fo wona ala namdittoɗo mo holko waɗiri ko waɗi ko kanko tagi zamanu e nder zamanu e sufti hen zamanu mo hertinani gueɗal lewru korka ko hen jeeya wona tan ko l'islam fuɗɗi fay ga ala lewru korka ko gila aduna fuɗɗi gila nangue watti fudde ene muta lewru korka ndu ko lewru ndu Allah suɓi e nder lebbi hitande he noon Allah waɗi e hattan makko ene jeeya ko gandirta ɗum omo waɗi hen defte dendagal wona alqur'ana tan jippi e lewru korka
denndaangal defte makko gila e tawreta haa e linjila haa e zabura haa e sohfi ibrahima kala ko nanɗa e defte Allah tabaraka wa taala jippiiɗe e annaba e makko suɓaaɓe moƴƴuɓe ɓe ko e ndeer lewru korka jippi ɗum ɗon yoni e anndude lewru korka ndu ko lewru teddundu o jippini heen deftere alqur'ana nde o waɗi heen jamma mo ngannduɗaa on jamma so tawi Allah wallima haa a wurtini on jamma omo ɓuri moƴƴude wona omo foti omo ɓuri moƴƴude ujunere lewru ene wona duuɓi 63 omo ɓuri o wi ko hayrun min alfi shahr ɗum waɗi moƴƴuɓe ene mbarkinoro lewru ndu fodde doole mum no ponno ɓe mbarkinoro heen janngude alqur'ana ɓe mbarkinoro heen wadde sadakeji ɓe mbarkinoro heen moƴƴodirde e julɓe ɓe mbarkinoro heen yaafodirde e julɓe ñalli ɗi fof ko moƴƴi kono kala ñalawma kadi mo no lewru ndu ɓuri woɗɗirde kadi ene ɓura kadi ɗum waɗi moƴƴuɓe men mbaɗa 17 o juuroyaade moƴƴuɓe walillahi alhamdu ɗum ene jeeya e ko jeeyata ceerno men ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu ene waɗa ziyara to Tiwawon to ceerno Alhaji Malick Sy radiallahu taala anhu enene ɗo payal ko ceerno Habibou fuɗɗi oɗo ziyara 17 ɗo e Madina. ha joni kalten ko endum lewru korka teddundu kono en baylat jabbal galas ko hunde hutortene no feewi ko ɗum saabi joga e sagataɓe ina como on ɗon galas tawi ina jeytoya ɗum e den guure dowriɗe ngala kuɓɓamɗe tawi ɓe comoto ɗum ko ɗo ewru teddugo Madina Gounass en keɓino konngudi yoga e mabɓe jillinoma toon Amadou Tidiane Diawo e Ousmane Alhassane Sow. kala nde lewru korka ndu dari ina anda galas ko hunde hutortende no feewi ko ɗum saabi ɗo e Madina Gounass hewɓe ina como on galas ina jeytoya e guure dowriɗe ngala kuɓɓamɗe on sagata mo tawɗen ina somi galas mum ngam yeytode toon e Guinée Conakry. yette galas Gounass mi yaa Guinée Conakry wonde jaara taw courant ala walla glace no manque formude kono glace ko sappoji woɓɓe ɓe ta formani noon foti kay si forma ara waɗa nees goɗɗen tuma hewtoyta ara yoosi ay 5000 walla 1500 ay dal 150 CFA rek rangine goɗɗo no heɓa 300 won 5000 o wonde ja yalta e wonde ja yaltata wondeji no ana yalta seeɗa wonde no yalta kilaɓe mi jogui kono ɓen ka gacci yaltingo glace won way si yaltini hande janggo fat janggo fo yaltinta goɗɗum koɓe haylto ha meɓa glace hay nini ko bi 10 heures mi arno fonno arani mi yaltino wuuro ngon kono joni ko glace wondeji mi naɓay 100 wondeji mi naɓay 90 walla 86 e nder lewru korka ndu gila no dari teskama ɓeydegol coggu glace o sen tugnima konngudi on yette Camara. korka darima bu sappo jeeyetenoɗe e nder galleji heeɗi ɗi jeeye tan minen nawoɓe kadi soɓe jeemin ɓe julɓe sodoɓe ɓe dañana ɓe coodi ko welataɓe ɓe mbawa weltade hen min kam to banggue min hooram so wona korka ɓuranmi dañde e dow korka par ce que ɓe gal goytoto ko banggue coura mbeɗa sikki noon to banggue coura kamɓene hayso korka dara beele ngal meccal ina waɗi jencuɗi walla ala ina jabto ngal namnal on Ummoride Demba Ñama sa ari ɗo a sarti kata capannayyi a hoti wan Demba Ñama a tettata coggu essentiellement sakko dépensement galle ko il faut heɓa ko sartuɗo a wan kate temdre wawa heɓde dépensement galle wawa yaltinde essentiellement no wawi naɓa hande glace o wawa gasude no wawi hande naɓa glace o wasa raw ronkude gas saabu nanti ko marché ma on ko nder saare to jokki a yiroto ɗo wuuro foof tawa fayda a lasina client ɓuuri ɗiɗo walla tata saabu wuuro e mawde walla wuuro e fandude sa yillike wuuro fo tawi ko client ɗiɗo wonanma to walla tata andi glace yahata ɗo wuuro ngon ko ngon jandi yo si woni ko jeego wonanma to a tawayi glace yahata ɗo ɓe kolliti caɗele maɓɓe tan ko yidde sodde glace ronka dañde pormuɗo tawa saabi ɗum ko coupure courant yo gueno faabo golle makko ina jokki ɗo e wuro teddugo Madina Gounass kanko Alhaji Abdoullahi Walle Ndiaye caggal maadi jumaji e jamaji e nde hitande hikka noon fondation ceerno Walle Ndiaye dari ko e serndude Madina Gounass e ɗomka tawi ko e gardugol Amadou Tidiane Diop kala leegal noon force uji jottima e mum hayso tawi fofen golle mumen gazdani jillinoma e ɗin noon force uji Ousmane Alhassane Sow e Siraji Nana Diallo. golle makko ina jokki e nder Madina Gounass kanko Alhaji Abdoullahi Walle Ndiaye caggal jumaji e jammaji nde hitande hikka fondation ceerno Walle Ndiaye dari ko e sernude Madina Gounass e ɗomka e gardugol Amadou Tidiane Diop kala leegal force uji ɗi jottima mumen hayso tawi golle ɗe gasdani e jillinoma e leegal Nasrullahi on dañɓe fodde force uji jeetati hen jeeɗiɗi kam golle mumen gasi ha batti ƴogde noon ko Nasrullahi on guila fuɗɗa kam golle ɗe dartaki e ndewi lawol no fewi hawri koye saga nguleki deguere oɗo towi no fewi hawri kadi ñalawmaji ne juuti hawri kadi lewru korka ene yonti kadi te kadi Madina naɓe hewɓe majjaka ndiyam en ɗo heewi mon tengti noon si o saaha yonti tuggoɗɓe faajidaka en ganda noon ko watta ɗum kam mini force uɗi kam so tawi ko ñalal wonɗo kam yo andu ngal yettima eɗen jarana noon baƴirawo makko Amadou Tidiane Diop tan ɓe tawi kadi no ɓattidduɗe sukaɓe ne kewi ɗon e mbaɗi kadi démarré ko adi ende lewru ndu darto hede balɗe ɗiɗi walla balɗe tati e ndiyam ɗam eɗam weeli kadi heɗam laaɓi yimɓe kadi ne ƴooga hen
joggol moƴƴol no feewi eɗen ganduno wuro ngo no manque ndiyam no feewi kono ko mini force uji ngari ko ɓeydiɗen laaɓeji ɗum saabu yeedi en yimɓe ne gaddat noɓe ƴokrata ni gila e taxi ji moto ha e saretaji ha e rondotoɓe nafoore e ɗin force uji noon ha tani tan e yimɓeɓe hay jawdi ndi ina yara hen e wiide makko kañum kadi e daabeje kewɗe ɗe ganduɗa e gonnatno ko yirlade so yimɓe garti guese hewɓe jeeɓata daabeje mabɓe surtout noon bamɗe jerli ɗi ganduɗa ɗi kewani humede ɗin jirlota ha ɗeɓa maaji ɗon ɗeɓata yarde ɗum woni komin mbaɗi robinaji ɗi emin mbaɗɗo panuji ɗi ƴoogue ɗi gacce ɗo e bedde he mbabba daaba bertire fof yara hen yawta ndiyana meɗam ara gargol moƴƴol no feewi en délégué ɗi mbeɗa andi kam eɓe tinni kono ɓaala ɓe mbatta haqqillaji min fore suuji hen moƴƴi e saha fo eɓe jaaha eɓe ƴewto eɓe daara kala ko boni hen kala kadi sifa mo ganduɗa waɗama hen ko fewani jomum en jayto guila law ɗin force uji noon cafri caɗele kewɗe to banggue ndiyam ina setto ɗum o debbo mo tawɗen ina ƴooga weltare tawi hande hay robinet ƴogare maw yimɓe fof ɗo ƴoogi en gonnode da ñande robinet guddiɗi min ƴooga ñande guddi taw min pari taw ƴoggol ala mamin jawɗo ha nder wuuro min ƴoogoy to ɗani kadi ɗum kono muusi donc yettoɗa koye kikiɗe ƴoogata bam joom gal atti tan ɓudditi ɗo ka ñalde het ƴooga haaji foti yaade jamma yi jamma ma hanke ɓurda kadi ha arta kadi hawro kikiɗe foti kadi won han kadi ƴoogol kadi ha koye jamma haade gaso ko haade nimittambi fof ɗo kam ala wona kayeno mboydi eɗan woodi men ƴooga normal ngal leegal kam fuɗɗima sertude e caɗele ɗom ko leeɗe goɗɗe ɗen ina cabbi e ñalɗi paaɗi en jaltat ɗo iwro teddugo Medina Gounass tawi kadi en kalino ɗum e arwande nde deso conseil de municipal de commune de Agnam e gardugol Farba Ngom hayso tawi ngol ɗo tawtoraka on ɗo wote budget ɓe mbaɗi wote budget hitande ujunaji ɗe nogas jowi ñande aset na hawri e sappo e jowi lewru ndu gonɗen ndu on budget noon wotama e dow pamodiral fodde temedde 5 million fodde temedde 5 million pawɗe tawi fanare mabɓe hen ko gollirde on ɗon commune Abdoul Aziz Diop adjoint maire Agnam o holliti noon jonde nde foof rewi lawol kettoɗen mo e ballal Cheikh Hamidou Kane min de commune mo Agnam Siwol mo ganduɗa caggal Allah e nelaɗo mum gardugol monsieur le maire Aladji Farba Ngom e jonde he hande caggal Allah e nelaɗo mum golle ɗe ɗo ɗum ko notre grand frère Baydallah Kat kañum Allah fayi ɗo e conseil municipal foof en goori budget commune Agnam fodde temedde 5 million e tati pawɗo ko ganduɗa ɗum woni ko jiɗɗen ko eɓɓuɗen hikka sen hawre hujjalal sen keeɓi ɗum liggora ɗum commune o en goori ɗum noon e fannu joɗɗo en goori ɗum e fallu gonduɗo e needi en goori ɗum e fannu gonduɗo e nanodiral emin jetta Allah noon emin jetta bandiraɓe amen ɓe ganduɗa ko pasɓe amen minen mumen ndendi golle ɗe ndendi commune o woni conseil ji wonɓe ɗo tati ko banggue opposition ɓe ganduɗa min mbawi wiide par ce que minen goni majoritaire commune he kono ala komin meeɗi addude min eɓɓi ɗo haaɓe mbasi yadude hen walla haaɓe bonniri walla haaɓe mbasi dardade amen kadi nde min jooɗi e budget wote nde kamɓe pop ɓe ƴetti ko miijo ɓe dokki ɗum banimen debbo Coumba Diop wonde kamɓe fof ɓe jaaji hande oɗo élection paaɗen koye vote budget e situation gonaɗo e yinode hanki darde monsieur le maire Aladji Farba Ngom hayso ɓe dendani makko parti walla ɓe dendani makko yiyande eɓe jogui kam yiyande golle ɗo golliɗe eɓe jogui kadi reconnaissance faade makko darde nde o darni population o wadde caɗele janɗe makko ɗe ko minen mabɓe foof ndendi ɗum par ce que minen mabɓe foof kodde makko jiide makko dende makko eɓe mbayno surtout yiyande banggue politique wadde emin jarnoɓe ɗum min gori budget o ko sans débat e nanodiral minen foof e capanɗe 5 e jeegomo e capanɗe 5 e ɗiɗi arnoɓe hayen goto mankani kamɓe fof ɓe jaadi hen pour ɓamtare commune o wadde eɗen jarnoɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min tongi kala ko yewitino e kabaruji ɗi e ndeɗo ñalande hande alkamisa nogas lewru mars hitande ujunaji ɗe nogas jowi dokkodiren aadi tan e ñalawma dimanche so hawriteɓe leyɗe jeyɗo en jetti to régie woni toon ko Ousmane Alhassane Sow jili en juɓɓuri kabaruji ɗi ha e yesso ayawa ngo ko musidɗo Ousmane Camara Guédé leñol on jarama.